min calmini on bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe en garti kadi e jokkude bindanɗe men dartinoɗe seeɗa jokkante en ɗum ɗon ha hande ko musidɗo meɗen hono ganduɗon musidɗo moɗon mo ganduɗa ko daraniɗo darudi e moɗon ngam ɓulagu. Hande noon windere nde e nde wawi yaade e tarika seeɗa jubbande wotere nde wonno eɗen gandi ko wiyete ko tarika ko hunde teskuye, tarika firti ko hunde wande, tarika firtani feppidade ko jogori waɗede koko waɗanno hanki koko ɗum walla hanki eko adi hanki ko ɗum ɗon woni ko kaleten ko ɗum woni tarika. Tarika noon e hoore muɗum hono dartol eɗen gandi gollata ɗum ko heɓtare liberdade walla mbiyen hurriya. Caggal nde liberdade heɓima ɗum woni tarika woni civilisation ko mbiyeten ko civilisation. Caggal nde liberdade on heɓima ko ɗon woni ɗo civilisation tigi tigi mahete. E on saaha ndaga nen ɗum woni kaybanen mahde ko wiyete ko hoɗande ko eno cae, so arti to cae to ɗon ko sembe gollata ɗum. Jubbande men seeɗa jehen e mawɗo meɗen biyeteɗo Koli Tenguela. Koli Tenguela ko goto e mawɓe fulɓe andaɓe tumnoraɓe kadi kono tan darti kewɗi piltima e maɓɓe, darti kewɗi piltima tarti ngam yidde usdude neɗɗankagal maɓɓe hen banggue goɗɗo o ngam yidde ƴettude doole maɓɓe e neɗɗankagal maɓɓe e baɗe ɗe ɓe mbanno takkodira ɗum e baɗe woɗɓe ha hunde nde jiiɓo firti ko eɗen gandi kanko Koli Tenguela woodi tarikaji hono tarikiyankoɓe winduɓe e wiɓe wonde kanko ni Koli o wona ɓi Tenguela ko ɓi Sunjata. Tenguela ko nehnomo tan en nani ɗum kono eɗen gandi ngol ɗo dartol ko feppinande molantene moole nde ganduɗa ko añɓe leñol kutorino ɗum ngam yidde ƴettude en takkodira en e leñol Sunjata e Mandinka en e Bambarankoɓe e ko wona ɓen ha gandanɗa hoorema gueɗe ɗe ɗe mottodira e on saaha hay goto wawata fiitade ɓernde wiya ko kanum wanno ndane hen banggue o ko tubakoɓe nde ɓe gari ngam yidde sinnude jimani mabɓe alay saago ɓe takkodira ɗeɗo dosɗe ɗiɗi mawɗe ɓurɗe mawnude e nder Afrique alay saago ɓe pelɓodira ɓe kadi e ɓe mbawa habde beele ma tubakoɓe ɓe mbawa nadde hakkude meɗen ɓe ƴeewa holno ɓe mbawata sinirde mana ha joni golleji mabɓe. Eɗen gandi won sariya biyeteɗo serdu mbawa awde kongu ma farrikta sot. ɗon ɗo Koli Tenguela ɗo won tarika kolluɗo ɗon jiidugal fulɓe labtugal no fewi kono teskoɗen tan si en mbi fulɓe ɗo firtani fulɓe fof ko e Tenguela jalti. Tesko ɗon ina toon ko wiyete gollal jamanu e gollal nokku, gollal jamanu e gollal nokku. On ɗon jamanu fulɓe hawrunoɓe e on ɗon waktu ɗo Tenguela ɗo won kufodiral mawgal waɗi ɗon. Sen teskima hono no tarika o wiiri eɗen mbawi askitinade walla ni ƴetten mbiyen Fouta Dialo gaskitinen fulɓe Fouta Dialo e ɓi Koli biyetenoɗo Jakite Koli. Oɗo tarika koni wiiri o ƴetti fulɓe Fouta Toro o wi wonde ɓe jalti koye ɓi Koli biyeteɗo Malik Sy, ɗum woni Malik Sy Koli. Fulɓe bowoɓe tarika o wi ko
ɓe jalti koye ɓiiko tataɓo hono ɓiikoli tataɓo biyeteɗo Sira Messen. On saha ɓe mbi fulɓe gawuɓe ɓen jalti koye ɓiiko nayaɓo biyetenoɗo Kumbela Koli. Ko ni woni oɗo kabaru addiran en, ko ni woni ko oɗo tarika addiran en. Ko ɓuri himmude ko tan Allah de na wawi walla mbiyen fonno fof ɓe guinnira en leggal walla gawƴal, hay hunde ala ko bonnante en. So tawi kay woni enen fof en tini ko enen jiidi yumma, ko enen jiidi baba. En gandi ndeke kala neɗɗo mantuɗoma taw ala ko mbaɗanɗa ɗum omo wawi yennudema kadi taw ala ko mbaɗɗa ɗum. On jarama.